assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salminon mi juurima on mi ñaganimo Allah moƴƴere émission mon foyrena lankoɓe avec Marceline chaque mercredi 16h à 17h ɗo Pinal TV hande keɓɗon ɗo yete ko gawlo jontaɗo gawlo bewɗo siko on woni Penda Seck no goruɗa Martalinda den ɗo aɗa selli wallahi mi selli basi fo goɗɗo e activité ji mouvement ji miɗen gondi hen alhamdulillah miɗen ɗo tan so noon mbiɗa ok bisimilla ma ɗo e émission men foyrena lankoɓe Pinal TV haade men fuddude namne ɗe haade men jokkude golle he jiɗmi taw ko jimana men gawlago ha dillina yimɓe ɓalli yimɓe ɗimbula seeɗa ko ndeysan woni après continuer e namne joni ayyo non tigi
banduma moje ali gawlo ele silangari ala koy on tigi ande dimini ko gorko ceddo ko kawan ko ceddam aha mo ala ko waɗata ala ko nanata so aloddi gorko ceddo salmina ɓiɗɗo debbo so ko on woni Faty Sylla mbiyamo Sylla ngari salmina kadi deuxiéme ɗon ha atoy ha Abidja aussi ɓe salmina ɓe ɓe kam fof Seydi Sylla et donc Coumba Seck namde men bendis ono gaylaw boye ma o rasa gaylaw hono jiɗɗa gaylaw Linda Marta jiru mi gawla ngurni hande addi haalde awir namde de kewta wara kew ngadi haala weeɓani alde nyama kalagal weeɓani didde ni hen ni leji fof hono juulɗa ɗum an hoorema yende ma tubaɗo e fof gawlago hanki hande eskini gawlago ndene hande woɓɓe jejjitani ha hande ko gotum ndena hande e juuɗe woɓɓe kadi mbaɗi gawlago paracaca par ce que min penda gawlo gandumi gawlo neɗɗo yo won ko woni ko tan saɗa yiɗi foftude gawlo yo won gawlo tan dimo wona dimo min wi kadi mo ala ko waɗi ala ko nanata a faami so tawi rimɓe ɓe duttani change ude gawlo change ta ala penda ara hoorema tawi est ce que tawi galle tawi galle mo yarani heɗo ko awluɓe aɗa wona ñeño taw a gennaki a yarani al banngal ma bango est ce que ana tawi mi tawi gawlago mi satti gawlago dañi hen ɓe welti hen alhamdulillah rabbil alamin hade min yettade kadi dañal ngal miɗa yetta Allah ene la ɗum miɗa yetta jinnaɓe ɗiɗo ɓe miɗa yetta kadi mawraɓam miɗa yetta bandiraɓam dañal ko Allah hokkata arsugu ko Allah hokkata dawla ko Allah hokkata darde ko Allah hokkata kadi e gawlagam wonni ndu miɗa yettiri hen Allah ene la ɗum kadi subaka fo nde pirni miɗa wiya alhamdulillah rabbil alamin miɗa yetti Allah miɗa yetti rimɓe moƴƴuɓe miɗa yetti hen Allah e nela mum e yetti rimɓe moƴƴuɓe tentanma noon ha ɗo noon ha ñorode Sahel laamingo julɓe ko boni ala toon wuroye ladde fof kamɓe jogui wuroye ladde fof kamɓe jogui anande son ɓenni ñooro kadi fuuta nen ɗon wonno ko boni ala e ndimagu kala to dimo woni ko dimo kala to dimo wawi jooɗade kadi ko dimo gila ɗo ha Sénégal gila ɗo ha Abidja kala biyowo mbimi mbimami ko dimo wallahi miɗen jetta mon subaka fo mbiɗa yetta rimɓe ɓe gari ɓe bonnani ɓe cofnani kadi so dimo jaaɓi ko gawlo fati kadi hande mi ari komi beltiɗo tan kadi mi yewtata seeɗe mi haɗi ma yewtudeɓe kam ma in namno hen namni seeɗa tan wonantama basi on kay wuroɗe fof ko ñoron koɓe jogui mataw ɓeɗe andi won tekki won ko wonanma jatigi kam gonan kam alhamdulillah rabbil alamin ñoro ko wonani kam toon ko adi fof kadi komin ñoranke gawlo fof kam gonɗo ɗo to Mali ɗo ko Fouta immi eyyi mo mamiraɓe mum ndewno e Saykou Mar min garino min jooɗima min gonti awluɓe Mali kadi min ñimsitani komin ndewno e toroɗo ko mamiraɓe men ndewno e makko ko min nimsani rimɓe min gardunoɓe kadi nimsinani min ɗum miɗa wi haalan ɗum ñooro ko wonani kam toon ko mi wawa haalde jinnaɓe nen toon kadi rimɓe moƴƴuɓe nen toon ko wona ɗum ko penda mbiɗa wuro e ladde fof ko ñooro jogui holko tekki ko wonanma ñoor mbiɗa andi kam
eyi sa yimi wi wuro e ladde fof ko ñooro jogii wuro e ladde fof ko rimɓe ɓe jogii yafam wuro e ladde fof so wiya haalama ɗum tan jogii faama so mi wima wuro e ladde fof kamɓe jogii sa yoyi ñooro ko kamɓe tan gonto gonga sa ari Bamako ko kamɓe tan goni ɗo sa ɓenni a yeehi Gabon kadi ko kamɓe goni toon ndeysan kadi ɓe kitata ɓe kaɓata ɓe kitata ɓe kaɓata eɗen barkinoɓe subaka fof nde Allah fini ɓe fini wetini pelle gawlo mi barkintoɓe jinnaɓe ɓe fagganima amen ɓe kadi minen kadi min gari min dewi hen min jettat jinnaɓe min jettaɓe ɓe jejjitani kamɓe sukaɓe mabɓe kadi ɓe mbiyani kadi kanko Habibou Ali Silla mo nangumi ɗo o wiyani o ko suka fotani ñagademi so mawɗo wi mawɗo ne wawi wiide mawni amata danse kono mi mawni mi rokkata koye fomuragal jeeya danse ɗo i gandumi de kam min kam mi anda kono mi mawni mi amata danse kono mi mawni mi rokkata ɗum kay koye batiru yagal Allah dandiɓe kadi e ɗum Habibou Ali Silla ene wonde ɓiɓɓe yummunen modde Ali Silla wima Silla gaari tonton de valeur tonton fof sa yeehi to makko sa ari aɗa ari salminde mo gadotoɗa yiide ko ñiiƴe makko on woni modde Ali Silla dokkal ne weeli kono teddugal ne weeli rokkuma jalanma ala ko ɓuri ɗum welti rokkuma teddinma jalanma fijanma mi wiɓe kadi Silla gaari ñande kala koɓe indeji ñande kala koɓe yangueji nde saɗɗa heeɓimi fof somi immima mi lelima mi ɗani hande mi yahanto kawirabam somi welama mi luuka somi welama mi deƴƴa mono fof kam so yi fowru ne andi kam ko fowru hay so luukani ne andi ko fowru Silla gaari en mi wima kadi ko boni ala e Nioro ko boni dawani Nioro ko boni kadi ferani Nioro Habibou Ali Silla Kodda aɗa wonde ɓiɓɓe yumma en Buuse Ali Silla en nana gurel ɗo gurel Abdoul Kawel sa yeehi ɗon kadi haajumani humto aɗa andi wuro e ladde fof kamɓe jogi mi salmini kadi Soro Kane Diallo kamɓe jiidu yumma e baba tonton Soro mi wimo Seydi Kane gorko mo Madina ala heeri wuro Bondo ala bandu Saydou Yakouba bandu Samba Kane Samba Gentleman tonton de valeur ko boni ala Nioro koy ko boni dawani toon bon mi namnima mbimami holko tekki wonno mbiɗa tekkuɓe kadi mi wawa haaldude gasa a wawa haaldude gasa to ere men o jaggirde men jungo joni ano gawlago aɗana hen aɗa jogui rimɓe moƴƴuɓe aɗa jogui rimɓe jamaen gawlago he mbiɗa dañi hen teddugal ngal ni ɓuranma hay goɗɗum mais est ce que a heeɓi hen ko tekki ko wayno galle en oto en aɗa andi kam ka gaɓɓo bewɗo ka gaɓɓo jonta hay mo yima andi ka jonta noon mbiɗa ay min ɗo wiyete ko ɗo wiyete nafiki buguni sa ari ɗo ka kaɗa ndeysan est ce que wonɓe jaati to hen ko ya okko ɓamde tati ya okko ɓamde telimani walla ya tan transport tuma hen oto walla eyyi ɗon ngal namdal weeli kam sa kadi hunde fof ko yontani kadi pour moi hunde fof ma yonta sene ara yo arda jaam arda ɓuurane ɓamtare hunde fof kadi ko ma koddirane ɗa saɗa ɗum so Habibou Ali Silla welama ɗum ko joni joni so Soro Kane welama ɗum ko joni joni so Samba Gentleman kadi welama ɗum ko joni joni mi natta ɓamde taski poussiére wari kam Alpha Bane so welama ko noon ene wonde kadi rewɓe mabɓe ɓe kiitaka ɓe mataw tan kam min Penda Gawlo mbiyammi tan ko hoddiraka taw so ɓe belama ɓe mbawi ko ɓuuri ɗum kadi yallah hoddir hakkude amen ɗum waɗa hono mun ha heewi inchallah rabbi so ɗum jogiɗo nana men artude e question mi salmin ɗo yete sa adudi Habibou Silla mi wawata jidde en sukaɓe makko ɗo Silla mbiɗa andi ɗum Silla gaari salmina kadi dosé ɗo ha Abidja mi salmina hen kadi banggal kamɓe to mi salmina mon papare valeur baba goɗɗo toon ha ɓooya siftora mi nodduna mi duwono kam sabu on woni Samba Kane mbiɗa wiyamo Kane Diallo makko guila ɗo ha
jantal man ɓe juurama ñorotoɓe o gawlo hannde ko ɗo o naata o wi ko ñooro jogii kala kala ɓura ledde fof ko ñooro jogii ɗum goto kadi o maani to jaaɗa pattuɗo taw don ɓi ñooro eyyi on calminama on juurama so ɗum ɗi pennaɗa wawi yimande men deuxiémement mousso hade men par ce que namde ɗe naftodiri sen Ndeysaan. woodi won kay ikay siri dembato redo sare ini mawara ye sare nyalade tom nyalade moyini nyalade sola tom nyalade nyalade tom nyalade nyalade tom nyalade nyalade sodi nyalade tatu antorodo modonu yaya yo jom nyalade ko dono farmata yo ko jom nyalade nyalade jom nyalade ko dono saydu ayo jom nyalade mo yiɗi nyalade soda sodi nyalade nyalade jom nyalade nyalade sodi nyalade ko tatu año jom nyalade nyalade sodi nyalade yokoy sokonaba sokoyayo sokona boy yeah sokona gotatu año ko mbira ko gawlo tandirandi o wima ko tan farbaba gelle wima o wima o wima o wima seydi antoroɗo ɗanoya holko mbiɗa tanko gara an holko tawɗa ko tan saydu an holko mbiɗa ko tatu an yo biya biyano toroɗo ngenar an toroɗo yo non tigi skonaga gotatu anyo holko tawɗa ye skonaga gotatu anyo holko tawɗa holko tawɗa bolladama hayo toroɗo ngena gotatu anyo toroɗo ngena dokko jawdi eye skonaga gotatu anyo holko mbiɗa ko cukale tose jom nyalade gotatu anyo holko mbiɗa gotatu anyo sodi nyalan biyano biyano seydi antoroɗo iye skona
potawɗa seydi an toroɗo aha ɗo ko suka toroɗo kadi mo jasani e bandu men ene wiye tatu an kañum wi tan ko gawlago wonno ko rona ka nafata ɓe wima seydi an ɗono ko puɗɗorgol golle aha ndeysan eyyi mi yiiɗi yaltinde hen clip kadi mi fuɗɗi musique wona hannde woti e puɗɗami musique mi yeehi ha mbaɗmi préparé album Allah waɗi dewgal naati hen dewgal naati hen mi ɓami mi tardi kadi seeɗa tardini kam seeɗa kadi debbo reset tan sa resama kadi a rewat eyyi mi jaaɓi mi rewi kadi ko noon Allah hoddimi o tardu kono joni noon kam meeɗi wadde clip Mali Sadio ɓooyi noon meeɗi wadde clip Mali Sadio en ce moment ko groupe Métis Manda en gonno eɗen gollida e hewɓe min tan noon wonno en jimowo Pulaar ko mbawmi yimde fof ko Pulaar o jimami eyyi ne hewno artiste aji heewi waɗi tubakoɓe waɗi almaaji français ji fof a faami donc on musique kadi e à part mum mbiɗa yetta nelaɗo bangeji ɗi fof machallah ko tardini kam koko ɗum mbi joni kadi mi Allah ɓennini ɗin keneli fof koye lawol gommi pour wonde inchallah eyyi dewgal ngal naati mi yalti tan ɗum paami widda tan eyyi haala weeɓani hande taw komi diwo sella bolle hande aɗa moƴƴani hande kay hande gawlo ma ko diwo Allah addu gorko joni gorko moƴƴo en dardi Allah inchallah fulɓe yimoɓe yo hande pulloji hoɗum wiyata eyyi mbiyatmi ɓiɓɓe fulɓe tan ko ɓeydi tinnade kadi pulago ko boni ala e pulago kadi pulago yarata caggal ha yomal qiyama pulago kala biyowo mbimami ko barke wondi pulago yarata caggal de kono ha hande yo ɓeydu tinnare ɓe ɓe tinno e jinnaɓe ɓe ɓe tinno e bandiraɓe ɓe tinno kadi e ñamakalaji e ñagotoji toɓe mbawi wonde fof koɓe mbawi wonde fof e addunaji wata ɓen jejjit hanki wata ɓen jejjit kadi ko ñebbe e gawri puddi kadi minenne kadi min mbawa tan ko ñagade Allah ha hande yallah uddit kamɓe gandi koɓe jiiɗi yallah newnanɓe koɓe jiiɗi tawne moƴƴe mabɓe newnana juuɗo kala dewalla jokko en ɗam kono noon miɗen kalfiniɓe ñagotoɓe e ñagotoɗi gati hande hewɓe mbi ñama kala yagal boni o dimo moƴƴo majji tan majja so dimo 40 majji gawlagu ne majja kadi gawlagu majjata ala gawlagu ɓami wadde fulla e fayida guila e Saykou Oumar Foutiyou donc mi jaɓani kene majjina gawlagu mbiyata o moni ko fo muro o rokkata ko batiro o yalti hokkude gawlo kono kay majjata walla ko majjata mais an est ce que jaɓa yimɓe fo muro walla miɗa o tan mo ganduɗa oɗon satta tono hokkali nder kalis mum e samata addi haala fo mura mi naari nenam de neɗɗo de ko ñamaneno oppane ko yarane ko ñamaneno oppane ko yarane ene wawi yarude toon mi accana ɗum kono kay min kay talinda sa nandima fomra kay moom
ala min mi yiɗa ni seeɗodirde fomura mi yiɗa ala fomura mbiɗen yeeso wona fomura ko boni ala e ñeñago Allah ne andi ko boni ala e ñeñago somi haali ñeñago tan mi weltoto hakkillam jippo e sukaɓe ñobboru mbo ndulla mbo bandu be jeedi mbo sa welama kadi mi yiya Habibou mbo kadi mi miccito kadi Habi Sangon ene wonde minum pullo Sangon e ɓena mbawi Gabon kala ko debbo gawlo garani so noddi téléphone so avion ne wawi addude janggo addat mi wiɓe Sangon haabo ko boni ala ñeñagude kadi ñeño ne weli ɓernde toro ñeño ne weli ɓernde toro ko boni ala ñeñago fomura kadi ala ñeñago min de Allah hawrudani kala ñeño fomura ɓe yaani taw harta linda kono mbiruɗani tan fo eyyi ko noon ko ñamanen oppane ko yarane ko ñamata ko oppane ko yarane on fama no wewi joni so tawi mino jinnaɗo dokkamno ene faami fomura maslabi aha ko noon ma bammane hokkami yummane hokkami an a wawa accirma sababu nde yumma e bamma kadi mi yimma hen mi weltinma hen ko noon de cikkumi ɗum yarata ko noon kay Penda to gonɗaɗo Penda sa mbiɗa kam waɗana hen affaire gonɗe gawlagu ngu tan jima neɗɗo na kaset tuttuma kalis walla kadi fof mi dewi ɗon rimɓe ɓe mi wawa barkinade ɓe ha gasa ɓe mbaɗanmi kasetaji ha keewi gayni nafini gasata kono toujours meɗe ballal gawlagu to kadi meɗe liggo kadi to banggal artistagal to ndesani wajibu mi ɗena hen kam mi ɗena hen ko darteten ko yalla newnan men ɗum enen kala e juuɗe inchallah TV ɗon fakki ɗum tan min jiiɗi musigaji mon ndeysan so ɗum diri ɗon aɗa men jokkude golle ɗen calmina Bocar Sall toujours soɓe heɓiti ɓe ɓorno iɗin toon pawodiri soɓe kuɓɓiɓe ɓornoɓe mi hikkade mi rokkide kadi mi yakade ɓe kuppo e goɗɗo wiyamo Sall Balla makko mbiɗa salminamo kanko e ɓesgu makko kala to wawi wonde e wonirde toujours kanko rokkata kam basé min waɗir émission mi salminimo Penda Penda Seck mais Penda Seck ko mbiɗa ñooro nde Seck ɓe ñoroɓe mi anndaɓe no fewi de walla ko Fouta walla min somi welama ko kuñakare jeeyami baba men kadi ngari nde giwi Fouta kaaɗi ko kuñakari ɓe jinni kuñakari ɓe ngari ñooro ɓe jooɗima ñooro to fasudeɓe ɗo hawluɓe fasu kamɓe ɓe jooɗima ɗon nden noon minen kam ay somin jibinama ala komin gandi ɓe péri toon ɓe gari Bamako min jooɗima Bamako ka gawɗo Bamako quoi nandi hen ala fof ñooro kuñakari Bamako fof mi heeɗe Fuutankoɓe tan Cheikh Fouta kono fotankoto fuutuɗo immi eɗen mbiyamo Tall Tall o ɓeɗo soɗo ɓuri eɗen calmina hen directeur amin sogo on woni Cheikh Oumar madame ɗo min calminimo wiyama sey Tall min ñaganimomo Allah moƴƴere min calmini Sénégal naɓe kala min calmini bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɓiyankoɓe e windiyankoɓe haaliyankoɓe kala nde ñimata dernièrement morceau jimanamen Pinal TV ɓiɓɓe fulɓe e fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke waɗɓe guesa ayaw Pinal TV pour yettinde ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe e niɓɓere pour ɓe gande tottimarta linda émission foyre nalankoɓe toujours ko noon e mbawtaji jiddeɓe ko ɗum mbiyami moon fulɓe hoto jeebuɗe hoto jejjite nalankoɓe won so nalanke majji ɗum wayno leñol majji so nalanke maayi no wayno leñol maayi toujours acci hakkillaji mon e nalankoɓe ɓe so woni ñama kalaji mon goni cawul lotata mon laaɓon tinka mon jooɗon ko ɗum min mbiyata ɓe mbawata yejjidde hen Ousou Sabbar Bayel Bocar Bayel Martal en kañum e ceerno noddi pulagu naati ɗo e nder leydi Mali eɗen mbiyamo Seydi Ly guila ɗo ha leydi Mauritanie mi salmini Mauritanie naɓe foof mi salmini technicien ji ɗi tato e mbawi wonde e wonirde yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe hay goto mo Martalinda yejjitta nde jimantamen morceau Martalinda
joni mi yima dernier morceau inchallah kadi wara mi yejjitta kadi fuutankoɓe e murtaninaɓe meɗe ɗo eɓe kumtanimi haaju sanne ndeysaan ko ɗum mbimi ko boni ala e pulagu somi noddi pulagu tan miccittomi kadi ko Abdoul Sow dono Hammadi Sow e dono Nene Bari Chéri Nene Bari ko boni ala e pulagu de gila ɗo noon ha Murtani ha Nouadhibou ha Zouérat ndeysaan mi salmini biyo hen mbimami foof kadi e bandiraɓe ɓe foof mi salmini mi juurimaɓe noon inchallahu rabbi Pinal TV windere ma yettimi ɗum inchallahu rabbi ndeysan bisimilla a gattamini vraiment gawlo fulum to ko defari ndeysan ko noon ñañagu ko noon Malisa ayo Malisa ko bambale ko mali ko ileli Malisa ayo Suleimani Ñaan o ko gorko cubalo sayo bambale Malsat Malsat kalamang do Malisajo Sitago Malimo Sitago Malimo do Pambale Malsat Semani Nyamyo ndeysaan e yo martalinda ndeysaan ɗo kadi ko rimɓe men ko bandiraɓe men ɗo ha Nouadhibou ɗo ha Zouérat ɗo kadi ha Amérique e yo ɓoy wurden ɗum tan mbimi ko boni ala e pulago kadi wodata ndeysaan sa
noddi subalɓe min horanmi yari mayo mo yarade deɓe yarande deɓere soko on woni Baba Baydi Mal Baba Baydi Mal mo 200.000 uji Baba Baydi Mal e 100.000 uji kala ne datmi Sénégal envoyé kam tawa kam hato gonmi ɗumnaɓe yaaro koye kam wi kam bisimilla ma Sénégal mbeɗe Europe walla mbeɗe Amérique walla mbeɗe France Seydi Mal Baba Mal vraiment omo tinni omo andi hoore makko et puis hakkille makko le sukaɓe o wi kala ko gonɗo ɗo bondude makkalinda min jiya mom jokko golle fier dubu comme sukaɓe ko onon tan min mbawi randude ha ngabbon diwata ko ɓeɗe wiyatmo Seydi Mal guila ɗo ha Sénégal on tawi ɗo ha Podor gorko mo Podor gorko subbal mo jontaɗo gonɗo e sa'amum boɗɗo e sa'amum gaccuɗo hakkille kadi e miiraɓe mum e ɓiɓɓe mum min salminima mi juurimama an entourage ma foof kala ko mbawɗo woni ala e subalɓe ko woni ala e subalɓe salminima Mariam Mangane haala ma kadi ha joni a aran to jiɗmi garaɗo Pinal TV ndeysan Pinal TV men ara araɓe ko sona ɗum Pinal TV feeɗa ndeysan Malisajo Malisajo Pinal TV listen Pinal TV ko jam yareso ya barke melaɗo mi nanan hen martalinda ko poni ala ñeñaɗu koy ndeysaan ndeysaan e martalinda morso moom Pinal TV jinnoon ko kuppade seeɗa inchallah mama morsogal inchallah ko seedi so ɗum dini mi salmini bandiraɓe yiɗiyankoɓe windiyankoɓe haaliyankoɓe mene kadi timin kam ok bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɗiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe foof martalinda arti jannomi ko Sénégal jannomi ko Mauritanie mi heeɓi toon teddugal mi heeɓi toon kala ko jiɗmi mi heeɓi toon mono fo wi martalinda fuɗɗode gueɗal e Mariam Mangane mbiɗa wiyamo Seydi Mangane sabu on woni mawnum advise debbo cubballo jontaɗo debbo cubballo jiɗɗo hoore mum jiɗɗo bandiraɓe mum worɓe ndeysan kala ko jokke advise omo yiɗi ɗum kala ko rewe advise omo yiɗi ɗum kala ko yiɗi advise omo yiɗi ɗum sago on woni Mariam Mangane mi wawatamo jidde hen salmini hen kadi ceernal ceerna e waliyal waliyaɓe sago on woni ceerno Dikko mi salmini kadi Aïchatuli mo jannomi yengge mum Mauritanie o sago on woni Kalistali mi salminima madame Daf ani ɗum galle ma ine ɗo ha Sénégal kala to mbawɗon wonde e wonirde mi wima Seydi Ly mi heeɓi teddugal mi heeɓi foof e nder leydi Mauritanie sababude ma aussi mi salmini Sénégal naaɓe foof mi salmini Aïcha Wantoro ɗo ari nder leydi Mali taw martalinda alano ɗo koye voyage gonnoon ko Sénégal gonnoon sago on woni jaati kam mbiɗa wima Seydi Wantoro ɗo e nande haɗuma winde jerdere Mamour Sow calmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe windiyankoɓe pulago toujours kadi ciftoraɓe yimɓe moƴƴuɓe ɓe toujours oɗon ɗoyato oɗon paari oɗon paraniɓe oɗon toujours oɗon paari barkinade ɓe calmina ɓe juuro lay martalinda ko mbirumami ni tan salminiriɓe ɓe fof ha joni ɓe calmine ɓe juure subaka fof kadi koɓe salminaɓe kamɓe koɓe ñande kala inde en koɓe ñande kala yangueji en mi salmini kala biyowo mbimi to ɓe mbimami kala dimo to waali e ñeeño to waali debbo gowno ɓe salmini ɗum calmitima ko boni ala e pulago ndeysan wona to toroɓe to wona to fulɓe to wona to ñeeñɓe to wona kadi to subalɓe joni nde noddumi ɗo subalɓe miccitimi ko Kumba won Donu Modi won debbo cuballo mo jasani e bandu men to Bamako ɗo ndeysan Seydi won Donu Modi won yari mayo mo yarani DPL ndeysan ko ɗum mbimi fulɓe ɓe mo limti juuma kono ko boni ala e biyo mbimi e mbimami kala mo jettimi ɗo kala mo ginnumi inde mum kala momi innani inde mum yoɓe gandu Penda Gawlo ko Penda Gawlo ɓe foof noon noɓe potiri ndeysan gartuɗo kadi gongol belti min ya rabbi ko salmini fof mi juurima foof salmini yiɗiyankoɓe haaliyankoɓe e windiyankoɓe kala
karata lawɗo wonde e wondirde émission mo fayre lankoɓe toujours avec Martha Linda chaque mercredi 16h à 17h joɗɗe e télévision mo ndaaro Martha Linda mi salmini mon papa e amour so on won Bocar Guissé mon papa toujours wata heure yonani mata heure yonani mi salminima karata lawɗa wonde e wondirde Nima Guissé Mabo mami juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi ñaganimama Allah cellal ya rabbi ko Allah jogui foof yo Allah newnu donc onon sa agot inchallah rabbi merci